wawa wonirde noon ko ɗum yimɓe jewtuno ɗo kadi nde yimɓe garno hitande ujunnaji 2016 haalde wonde ɗemgal meɗen ene jogii godanteri muɗum tigi rigui ndi ganduɗa wonde en jogii lelgu mum ne jogii cañu mum seɗen gartira hunde alay saago yimɓe ƴetta gon lelgu ngun cañu yimɓe lelnira noon ko jiɗɗen nattinde hen ko nattiniren no ɗemgal ngal no lelori ni en kaalino hen haala pelle inde professeur Dade haali ɗo joni joni o rewndi hen ittiri sa ƴetti ittiri nokku walla boowal woni dimension woni ittiri so jomum ƴetti ɗum ittiri goo en yiya hen wonde ngol o kanko ko géométre ko algébriste omo ko haalata ɗo ko hunde lugginde no feewi ittiri ndi eɗen mbawi mantade ittiri ndi yimɓe mbaɗa ɗon fedde ɗum woni classification min ko ɗum ɗon nde janomi nden mbeɗa waɗa doctorat am to France nde jinnomi wadde deftere hiisowal nde mi jooɗima fodde duuɓi 3 mbeɗa micco hen mi yiɗano tan arde mi winda hunde jinnomi ko andude holno ɗemgal ngal moɗirta ɗeɗo gueɗe foof walla ni holno ngal jibinirta gueɗe ɗe wona tan modde e ngal wawi jibinde gueɗe ɗe wona dow tan ummorto ne wawi ummorade nder e on saaha nde ƴewtimi ɗum tawmi wonde to faraisinajo yiɗi tan ko wiyete formalisme mahde hunde foof tan fawa ɗum e tonngol gotol to japonajo yiɗi tan wadde seeɗa o minimalisme to anglo-saxon ajo yiɗi wadde tan pragmatisme mbeɗa sohli hunde tan mi yolla hen gasi mi fira ko jiɗɗomi firde ko mi hanna ɗon enen holko mbawɗen wadde tawa en fawi e pinal meɗen sa ƴeewi faraisinajo koko fawi tan e pinal muɗum hande ɗo joni so duppo murdanteeri ndi ne haale toon wone leyɗele miijorta ko noon gal ko aɗa yiɗi murnade murno gasi kamɓe noon tawno pinal ngal ɗum ɗon ɗo joni yewtere wonde toon faati murnanteeri ndi soɓe ɗaldi ɗum hiisiyankoɓe tanno ko reggi ko ɓooyi nde tawno eɓe nganndi faraisinajo holno miijorto kañumen jiiɗi formalisme hunde fof yo waɗe définition woni andinoɗe waɗe engati e rewnire noon ko ɗum woni groupe Bourbakim kalanɗen ɗo joni o nde yeehi ha ɓooyi seeɗa hiisiwal hankkatine ne yaaro banggueji ne yaaro banggueji mbi wonde pewten fofof en mbawa liggorade ni ko ɗon noon André Weil en woni mawnum Simone Weil mbe sikki ɓuuri andede ɗo André Weil en e Jean Dieudonné en e kamɓe fof ɓe ndentiti ɓe mbaɗi nde ɗon fedde ngam fewnidde mathématique e mbaadi kamɓe ndi ɓe miijorto ndi formalisme yimɓe fof ne nganndi étudiant ji ɓe sigi wonɓe thèse meeɗɓe janngude defte Bourbaki yaltini par ce que Bourbaki wona neɗɗo ko groupe woni ɗon ko André Weil en ƴetti ɓe mbi wonde ɓe innir ɗum neɗɗo goɗɗo ne wiye ɓe innir ɗum inde wonde ne wiye Bourbaki meeɗa woode ko yidde artir ɗum e miijanteeri maɓɓe ndi formalisme ɓe mbawa liggade ɓe mbaɗani formalisme haala murnanteeri ndinen ko noon alay sago luwa wooda taw mo mbumni fofof o wawa hankkatine siinede eno lattiri taw wona neɗɗo fof no yiɗiri ɗum ko miijanteeri faraisinajo way noon miijanteeri japonajo ko minimalisme yo galle yon paat hankkatine hunde fof fawede foti fawede ɗo mais ɓe yiide jarde sardinŋaji japonais fof ne nganndi woni minimalisme ko hakkilantagal maɓɓe yaari noon japonais sa hokki ɗum formalisme wawata waɗandema no fotiri ni ha ɓuura ɗon français sa namdiɗum wadde minimalisme wawa wadde ha fota e japonais goto foof en jogui miijanteeri mum no lelori ko noon ɓurata yidde wawde waɗirde joni enen holno miijanteeri men lelori ɗum woni haalka miijanteeri men leeli koye pellinagol pelle inde ko ɗon miijanteeri meɗen hunde fof ɗum woni jari borde kalnomi nde manditare Cheikh Anta Diop mbimi wonde expérience tan ngam hollude tan holto ɗum haaɗoy e miijanteeri meɗen eɗen mbawi ƴettude cukalel tan ngel ganduɗa anda dende anda ɓoggol kono noon ne andi pula kono meeɗa yiid dende meeɗa yiid ɓoggol ne wawi taw wonto nehano ala ɗum ɗon dende ɓoggol waɗe nder suudu udde taw ko ɗum tan woni toon neleyo addo e ɓoggol mbimi ene haasi so ngel naati ngel adda ɓoggol ko waɗi noon sabu omo annduno ko woni laawol omo annduno ko woni leegol omo annduno ko woni gaarowol omo annduno o yii ko ni ɗum wayi
dende nde omo annduno woni hoore omo annduno woni abbere omo annduno woni hoodere omo annduno omo anndi ko toon wayi ɗum ɗon tan joofanoomo o adda ko annda ko pellinagol ne woɗɗi e ndeer hakkilantaagal meeɗen ne woɗɗi e ndeer hakkillaaji meeɗen no ngollirta ko ɗum wayi nde mbindanmi hiisiwal jimmi artirde ɗum fof e ndiiɗon mbaadi pellinagol e ndeer heen noon eɗen mbaawi huutoraade geɗe goɗɗe geɗe ɗee ɗoon hankkatini ɗemngal meɗen ne jogii no gollortoo ko wayno hankkatini ceekirɗe muɗum ngam innude e waawi heertinde nganndaa ko jiɗɗaa waɗde ko holko joofii tigi rigi aɗa heertina aɗa saltina aɗa waɗa ɗen geɗe ewo ɗum ɗon fof noon koko mbiyatnoomi la technologie de Pulaar mbeɗa sikki si on parle un peu wolof Mariétou doit trouver ça aussi chez le wolof la langue wolof e mi anndat so won nanooɗo séeréer so nan ɗo ne foti yiitude ko wayi noon nde tawno waaɓe no professeur Aboubacry Moussa Lam en kolliri jiidigal ɗemɗe men ɓe kolli ken banndiraaɓe enen fof ken banndiraaɓe ɗemɗe meɗen wonto jiidi wonto ɗaɗi ɗi wonto memodiroyi koye ɗaɗol gootol ummi to asama haa luggiɗi somi juumi jumtami kalanmi pomoji sous ton contrôle ewo jooni noon ko hon noon ɗum wayi wadde ko mbatten ɗo e Pulaar ko banndiraaɓe men heddiɓe ɓeenene ene waawita mbaɗi walla ene mbaawi wadde ɗum enen fof jiiɗi hare ɓe ewo ko heddi heen holko hiisiwal nafata jooni mi annda noon jafɗomi so tawi mi fuɗɗima yawtude waktu mo kokkanoomi o ɓaajani ok jooni noon ko faate hiisiwal holko woni hiisiwal sen ngarte Henri Poincaré wi wonde ko hurum hakkille aade ko ɗum woni nelal muɗum kono eɗen mbaawi kadi yiirude ɗum e mbaadiiji goɗɗi taw noon yaaji eɗen mbaawi yiide hiisiwal e mbaadi geɗe ɗe gollorto limoreeje en joni joni en kaaliɗo haala kofi o naane professeur haaliɗo haala bertalle e ko wayi noon eɗen mbaawi haalde haala juɓɓi eɗen mbaawi haalde haala gaaɓe eɗen mbaawi haalde haala derrentiwal eɗen mbaawi haalde haala nokɓetiwal ɗe geɗe fof hiisiwal ne golloro ɗum ewo kala hen ko kaalɗen noon ne jogii mbaadiiji muɗum ne jogii kuule muɗum nde rewi kono hiisiwal tan ko ɓuri yaajde e to ngal yaarte jooni ɗo ko gandal ngal ngannduɗaa wonde fawi koye ko wiyetee tuugre ko action ko hunde ko ngannduɗaa wonde ene laabti haa ɗoon waawi haalde ene selli ene darii yimɓe ne mbaawi tuugaade heen ngam mahde ko hesɗi renndinde ɗumen maha ko hesɗi taw ko mahal ko ndewndi ko mbiyatmi kisindi dewriwi kisindol woni raisonnement ko feere ndewata kisna konngol raisonnement rewriwal ko logique ko hol tekku mbatta ummadema e konngol haa jettoyɗa gongol ngol ene waɗi noon kuule muɗum ne ñawane sella ko waɗi eɗen tuugo e ɗeɗon tuuge ko waɗi ɗum ko a waawi wiide aɗa hiisindo aɗa waɗa raisonnement tawa alaa to iwɗa geɗe tati ngoodi ƴewtinoɗen feewi ma woni mbiya wonde kala ko kaalɗa alhaaltu ummi on sahaa mbaɗa ko wiyetee régression à l'infini jorɗitoyɗa faya kartiral sabu sa wi hunde holto ummi a gasnata walla ngarta ko iwnoɗa woni mbaɗa raisonnement circulaire ko addi yimɓe ne ɓorno paɗe sabu ne jogii koyɗe ko addi yimɓe ne jogo koyɗe sabu ngam ha ɓorno paɗe haydara firtade sabu a firtiri ɗum to ko jinnoɗa firtirde ɗum ga fof hankkatine a ɓilima ngam woorde ɗe geɗe ɗiɗi ɗi luɓul ɗiɗi woni wadde régression à l'infini yorɓitade to kartaral walla wadde raisonnement circulaire artude to iwnoɗo adde tan kowol muɗum yimɓe mbawi tan wadde ko tuuge laabtude wiye wonde ko ɗo ummotte faama laaɓi yimɓe faya yeeso e o hiisiwal ko noon riggorto en pawat tuuge ko wayno ɗo joni yo laabtu noon so tawi tuuge ɗe laabtani ene wawi ko mahaten ko taw fawaki e dow goonga alay sago laabta ha ganduɗa wonde ɗo waawa wiyeede ene ƴeewe tigi rigui holko addi ɗum
so wiyama ɗo joni kuuɓe ɗiɗi so ndenti eɗen mbawi tafde kuuɓal tataɓal taw ngal loowi tan ko kuuɓe ɗiɗi ɗe jogino ko ɗum ɗon ne laabti jogoɗen paɗe gayi paire paɗe gayi ndentinen mbi enen mbawi jogade joni peeruji ɗiɗi paɗe taw koye kuuɓal gotal woni en labtani hakkille ew ɗum ɗon ne wawi wiyede won tuuɓe eɗen jogui noon hono konɗo tuugol fodde 1 ɗum woni ko théorie de Zermelo Frankel on saaha rendine tuugol mbakon ni hiisiwal ngal fof ko dow hen mahi hiisiwal ngal fof koye dow hen mahi e konɗo tuugol 1 ko hen yimɓe pawata ko tuufeje yimɓe ne mahira ha maha cuuɗi mbaɗi ni yodde walla maha ko ɓuuri ɗum ɗo yodde ko ɓuuri ɗum ɗo tiidde ko mahate ko noon woni daldinade ɗe woni ko yeehi ha daldine woni tewore ɗum ɗon yimɓe fof ƴeewata mahde e nder hiisiwal ko ɗum woni hiisiwal ko ni hiisiwal gollorto heddi noon koko mahate ko ne wawi jogade gartam mawɗam hande so kaɗo lam fitirla kaɗo soko huɓɓa eɗen gandi so dérivé wodan ɗum ɗo huɓɓata alay sago dérivé wooda nde équation ngaji Maxwell ngara wona e téléphone jimannoɗo ɗo jo jooɗo so dérivé wodan ɗum ɗo arta dérivé woni caltal ma waɓene Isaac Newton en Leibniz en gaddi ɗum nde gueɗe ɗe fof mbawi tongede woni ɗemgal tigui rigui tawa hiisiyankoɓe en wonde ɓalliyankoɓe ene mbawi tongude kuule e cikki sewlo ngo koye ɗen jehirta ɗe ɓe batti ɗum e ɗemgal hiisiwal ngal tawno ɗemgal ngal ko dolnugal tigui rigui hankkadi tine noon koko wayno koko wiyete potidire en équation ngaji ko wiyete potidire ko ɗum nattinte wawa hollude kuule ɗe holno lumiére woni ndeɗo poynere holno nde dirtirta ɗum ko ma windane fotidirke muɗum woni fotidire Maxwell physicien nanɗo e ndede aliyankoɓe physicien nanɗo ɓe mbawi saggidde e potidire guilay Newton en kutorima ɗon caltal dérivé seconde itili hutora ɗon tawno ko wi wonde ko sembe o alay saago hawrata koye ñisre nde sowde harto ngo ewo harto ngo noon ko dérivé seconde ko caltal ɗimmal ko caltal ɗimmal heedo ngo so saltama adda yaawo so saltirama adda harto eyi ɗum ɗon noon yimɓe mbawi yewtude hen e inɗe he foof ɗum ala caɗele heddi koko lowdi ndi no wayni ɗum ɗon noon ko gueɗe payodinde bawɗe tongude holno sewno ngo holno ngo birtirta hol kuule birtal sa weddimo hunde holko rewinto ɗum ha yetto ɗum ɗon ko hunde wande fayida tawa sa jooɗima ɗo a hutorima ngal ɗo alluwal danawal aɗa wawi haalde hen ko yahata nder diƴƴe aɗa wawi haalde hen ko yahata nder weeyo sa hiisima a hokki limoral so ƴewtama tawe ko noon so tawi ka nelannoɗo toon hunde aɗa wawi nelirde ɗum ko ƴewtiɗa ɗo ko ɗum woni doole hiisiwal wawde wadde nder suudu muɗum walla tan e nder hakkille muɗum ko ganduɗa ene wawi tabidde so hutorama e sewlo he sa yaltini a hutorima ɗum aɗa wawi ene wawi tabidde ɗon ɗum ɗon ko hiisiwal ko mbaw ko hiisiwal tigui rigui ha noon ari e potidire oɗo professeur haalin ɗo joni théorie de la relativité restreinte mo Albert Einstein e hutorade ko hiisiwal jogino ko ɗo joni sa ƴetti géométrie kutirteɗo e nder relativité générale woni yo wiitu humnuko on géométrie ko riyeman adduno ɗum ko adi e werde duuɓi capanɗe ko adi on géométrie ngal ɗon nokku ɓetiwal certiwal riyemaniwal hay goto andano e ngal wawno daɗɗade e miijanteeri ndi suwa taw jibinede ndi ganduɗa ko Albert Einstein jogori yaltinde ɗum e hutorade e ko ɓe sikki hay wasiyaji David Hilbert o heeɓino yewtidde muɗum ko way noon e hutorade dosɗe physique ɗe ganduɗa wonde ko cembuɗe hutorade ɗum windude ngal ɗo ɗemgal taw ɗemgal ngal waɗano koko adi ɗum mécanique quantique nde ari jogananoko tawa ɗemgal kono hankkadi nde waaɓe no foynoyma en ngari ko hiisiyankoɓe jimmi haalɗo hay sinno laftanani renndo ngo jimmi hollirde ko holno hiisiwal wawirta adorade e miijanteje ganduɗa wonde ko naftooje
renndo ngo walla holno hiisiwal waawi noddireede ewnireede so miijanteeri hesiri ari ngam waawde hokkude ɗemngal mbawngal jankaade ko yimɓe jiɗi wadde e ganndal ko ɗum ɗon woni alhaali o ewo ɗum ɗon noon mi waasa yaañaade heen hiiswal ne jogii ɗeeɗoon geɗe Galilée haalino ko adi ɗum wi wonde sewlo ngo winda koye ɗemngal hiisiwal alkuli muɗum ko beɗi ko limoreeje ko tatiwe waɗi triangle uji e ko way noon Galilée ne haalata ɗum nde ene woɗɗi anndude wonde dérivé no woodi